jam gen waali fini wiyete men ñande Naasaande 17 Seeɗto ujunere ɗiɗi e nogas e joyi ina hawre 19 humtoraandu 1456 fergo konnguɗi daɓɓi paggiri wona lomto gawri ko wiidina lomto neɗɗo goɗɗo baawɗo ɗum walla ɓurɗo ɗum haale ngol konngol wonmo neɗɗo waawa lomtaade tan walla huunde wiyeede ina fonde ina wadde walla ina lomtine huunde wonde tawi nafooje ɗe potaani Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen